Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Usubi dinul Islam. Tawi. Usubi subhanahu wa ta'ala Allah sallallahu alaihi wa sallam. Usubi nalado Allah sallallahu alaihi wa sallam. Usubanikum dinul Islam. Usubi sahabaabe. Usubandum dinul Islam. Usubi Al-Qur'an. Usubani dum dinul Islam. Usubi annabaabe. Madidori. Usubani dum dinul Islam. Usubi julbe. Usubani dum dinul Islam. En yetti Allah. Enenne. Usubi en. Usubani en dinul Islam. Wadi en hen. Hundawani ni non. Saje wi be fo. Nambadda hen. Moddini. Kibi hen welade Allah. Wadi be danji dum don. Wo yettude Allah. E ko Allah rokibe. Be ngongini. Gol belli tangol edendangal hadaraaji gol gol atta won dacara ender gol ingol ko yeddara gol ingol gol ingol gol atta ender gol ingol won dacara ender gol ingol ko yedda gol ingol ko ina yedda gol ingol Sabu ina anda, tetapi, kerana aku gum inde, ada acah emaire, sewujud aku Allah ida, aku harmi, umtar, gol gum ingol, ada ni acah emudum, aku gum ingol ida, gum benda aku gum ingol. Tawi ada gong ini. Inanane ehalama. Kau ayun sa gong ingol. Gol ingol. Ada awak demu ko gong ingol ida. Ada awak demu ko gong ingol ida. Tawi ko gola macje. Gong ingol ma Allah. Allah cihen gola demacani. Ungkol. Adil ho wana gong ingol ay binira gong ingol ngol ay di sifaji gong ingol welli ngol welli taaki gong ingol gol dandani ma e habbude dandadi galladi gong ingol gol dandani ma e pibi e kefi e suhunyaabe e seren e bonbe e herbe e nafikebe e fasikebe e jorondirde ebe e yaadude ebe ko gong ingol gol wellitaaka adani gol gong ingol ko nyangol Boom non. Boom ingol. Gol tacani ma. Boom ingol. Gol wawani. Nimu dama ho jama. Ala julda e julbe. Ala ingol wellilaki. Boom ingol. Gol wawani.
lakin de sunna na la do Allah wa wa ni yaltinde adaaji e bidaaji gol ko gong ingol gol welli haaki gong ingol gol joomum ala ko jangata e alqur'ana ay hunde gol gong ingol gol welli haaki gong ingol gol lamdo haako hay hunde sunna na la do Allah ala mo maw lamdo ho dum hay goto onani dum tan o golla tonanani o lamdo haako o gong ingol gol welli haaki neddo non gong ingol ma tawde ko gol wondirta e Allah wondirta e laado Allah sallallahu alayhi wa sallam wondirta juuldo wondirta e juulbe janta e juulbe ala fonno wellido gol ala fonno wellido gol kono jiido ma fo ina wawi yidude e ma ko ina aybina gong ingol ma ina wawi nande e ma kono aybina dum ina wawi famde e ma kono aybina dum an abellihaaki awana bellihido dum non hatta joomum yaade o wi ko huma kay yahara o wi ko huma e aadaaji e bidaaji e goofi gong ingol makko wawa yaade to Allah dum on non juuldo ina foti saato bernde mum saato hore mum juuldo koy ko majjo juuldo ko mojjindo juuldo koy ko newido juuldo ko newnowo juuldo walaabdo juuldo ko labbinowo juuldo ko jiddo juuldo ko jidaado juuldo ko beldo jiijam e dendangal fiyakuuji juuldo ko ballowo mo wana lorowo juuldo ko jiyeteedo tan yimbe belto wana yiyetan yimbe kula juuldo dendangal gede ko woni e mum hoko ko yida juuldo ala e mudum ko anya juuldo mettude jiijam ko mo wellitaaki juuldo baddo ko juuldo jida on wellitaaki inno den no feewi gonden e mum ko goniren hen ya salaamgo sembungo nandungo yeso sahabaabe ridwanullahi alayhim den baaweren yitude ko jiilo helen ko yalla non wallu en e yitude ko jiilo helen ko ko Allah yidani en ko woni laado Allah yidani en ko sallallahu alayhi wa sallam ko sheikhana ahmad tijani yidani en ko ko Allah hebli en ya ngar laaten dum o hawrijini en e yettude Allah e jetti Allah e dum allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim.